Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Aya Pindi TV bisimilla mon roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto foof salminama e inde kono on mañama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppoye Sénégal yuppoye aduna foof ha oɗo rafi wawa rungtade amen ɗum noon no subaka foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye amin dañi weltare noon hande yitude banam gorko tawde hanki kam ko dogɗo hande kam o arti Amadou Moussa bisimilla ma an fuɗɗi noon mi fuɗɗani en kaldi ha pamodir ɗum mbiɗa wonta toon jeeni te mi haalalma noon ko wonko hesɗi ko heewi mbeɗe dimbiɗo jooɗi heen yimɓe nan ndewi less mbi il faut vote o watte bon Amadou ɗum ko sisiɓe mbimami wona hay kamɓe tan dennangal jettoɗo ɗi fof hay sosoɓe ñagat duwaw mbiyomi tooña ɗum noon attention an fuɗɗi mi fuɗɗani waji ɓe ko seedeji mi dogani aɗa andi to janomi ɗum noon sikki ala ko salmitademo no feewi e wiide kadi mba e oɗo subaka aljuma tedduɗo ñagonɗen bandiraɓe aljuma moƴƴo malaɗo aljuma dimo danejo dennangal julɓe min nder nde kala e kuuɓal sikki ala caggal calminali ko jettore ñagade duwaw kona ɗum ko yettude Allah julde nabi Muhammadin ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jetten nene kame baba mbiyen bandiraɓe kadi ha hande Aissata ko weltare joguiɗen gam huccidde mabɓe kala subaka so wideɓe kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Amadou ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne jeeya ko ɓuuri tengtude to banggue guinol golle meɗen woniro ɓindu men jayndeji ne wayno ko kongude mo ganduɗa o ko Babacar Ngom gardiɗo sédiment suuti hen konngudi kono kadi e fannuji coronavirus hani e gueɗe goɗɗe kala ine tawe e nder jandeji leydi meɗen Sénégal en tout cas ko ɗum fandu almudo kono ɗum to banggue guinol golle so en gummima hen ma en garno gadoɗen arde kala subaka woni hono fait divers woni gueɗe rendo no kewɗa wiide ɗum kono ɗum ma en gar wonko hesɗi e série jeewo mo ganduɗa gonɗo yaade oɗo saaha joni ma en garto hen mboɗen bandiraɓe ina keppi gam hettade ɗum e famde ɗum kono ko jaam tan goɗɗum kadi ma en gar ɗo guddirten ko salminde dendagal ɓe ganduɗa ɓe ko bandiraɓe men kono won inde ɗe cuɓiɗen e subaka hande o noon tigui Amadou wadde ko jayde enquête uddita damal nden ɗon jayde ne wayno artide koko yewti koye gulali e luukali to banggue hono jeeyi leydi toon to nokkini wiye Dinguilére ɗum ɗon noon jayde wi tan ko gongaji mo ganduɗa o ko Babacar Ngom gardiɗo sédiment ɗin gongaji noon ko niɗi mbayi o wi tan de ko maw jokku ha joni yaade toon sababu noon ndin leydi ndi o remata ko kanko tigui jeeyi ɗum kono ɗum ko noon o holliti wonde de o rokki manam o rokki ko tolni e million ngaji ɗiɗi e koppareje CFA ɗum ɗon noon tawi ko e ballal walla mbiyen e ballal mo ganduɗa o ko biyeteɗo Khadim Samba kono ɗum ko noon o holliti wonde de so tawi oɗo projet mbo woni ha joni liggade so tawi kay jokki ɗo hitan ujunnaje nogas e goho ma o kay wat toon investir manam ma o ñib toon koppareje tolniɗi e milliard uji ɗiɗi ha milliard uji tati e koppareje meɗen CFA gonno ɗum ko haali ko wi omo di andi kono kadi omo gonɗina e yesso jandiyankoɓe hoorejo Macky Sall ko sehil makko hay sinno tawi de e ɗiɗo lebbi battidiɗi on ɗon ina ɗeɓi ɗurnademo koko ngudi Babacar Ngom gardiɗo sédiment non tigui jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde ari ko e goɗɗum ko yewti ko ittude ko manam ko wiyete ko hono lelli toon to diwan Boraneru Ferlo tawi noon koye yamirore Abdou Karim Sall no jayde wiiri saabi noon jayde wiide konko Abdou Karim Sall oɗo saha hande de o yalti gam sudde hen konngudi so wiide makko neɗɗo foof ɗo yiiɗi yo naw haala ka walla ɗo yiiɗi yo nawmo kono kanko mandi ɗum ɗon ina wayno jopakimo e oɗo saha hande saabi noon e wiide makko ɗum haɗatamo jokkude ko waɗanno e kala e saaha kono kadi o wona kerƴinowo ɗi haaluji gona kerƴinowo golle makko goɗɗo cuuɗen konngudi ko colonel Momar Gueye kañum de o saha hande yidi muɗum tan ko yo losko uddite ala haali o beele ande holto ɗi lelli gummi e holto ɗi paayi ko l'observateur dawri hande jayde gros futur média kañum ari koye gonka covid 19 ɗum ɗon noon koto banggue cartographie manam dendagal gonka oɗon boros covid 19 e nder leydi meɗen Sénégal jayde wi noon ko won ko kay konngudi ganduɗa ɗi ko luggi ɗi ganduɗa ɗi teskama hen tawi noon kono nokku mo ganduɗa o kay ko ɓurɗo layde o boros coronavirus ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe kollitti wonde de ko hono konngudi cuuɗi ɗi tokosi kono kadi e mawɗi cuuɗiɗi ko yewti ko e oɗon boros e nder leydi meɗen Sénégal omo ganduɗa noon ko professeur Souleymane Mboupa addi hen yiyande muɗum kanko woni hoorejo nguɗo gomo witengu IRSF o wiide makko noon ina wayno de yimɓeɓe ina poti ha joni hulɓinede e rentinede saabu oɗo rafi hande omo jokki wonde ɗo e leydi meɗen Sénégal goɗɗum ko tawate hen ko konngudi Babacar Ngom jande wi noon ko comme si de
rienete manam tande be jopi don ko to bange communication woni tan to bange haala makko o ma haala tawi hay hunde ala ene wayno tawi fof tande ene wayno ala ko wodi walla ko fawa e do makko to bange e jopugol pedeli jayde vox populi nden don jayde ene wayno arti e ko yuti ko e nden kan gindi woni sécurité publique be ko liti wonde ko buri ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegomo neɗɗo kañumen de goni ko jagga e lewru juin mayni ɗo ndu ɗum ɗon noon ɓe kolliti kadi e nden ɗon lewru ko tolni yimɓe jeegomo keeɓi hen warede tigui e nden ɗon ɗon lewru kono kadi foof de police leydi men Sénégal ina rewndi ha kay fawi ɓen ɗon juuɗe ɓe kolliti wonde noon ko opération mo ganduɗa o kay ko sécurisation woni tan rende ko yetti ko e ɓesguji ɗi kam e ngaaluji munen kala ɗum ɗon ko caggal kay nde itta ko yetti ko e état d'urgence saabi noon yimɓe heeɓe pawama hen juuɗe e goɗɗum ko tawte hen koko guuɗi Abdoukarim Sall jagoɗo tambiɗo tanide leydi meɗen Sénégal e ko yetti ko e leli ɗi ganduɗa ɗi kay kollitama wonde payi koye réserve makko woni ladde nde o jonci e wiide makko noon ɗi konguɗi kanko de hay hunde ala ko sindimo e ɗin ɗon lelli kala noon ko neɗɗo yiiɗi wadde yo wat koko guuɗi Abdoukarim Sall jayde las ko wi hande nden ɗon ari koye jagorɗo goɗɗo wiyete ko Moussa Baldé caggal nde o yiya omo sowdiri ko fate banggue hono gollorɗe woni wonde jagorɗo to kadi wono conseil hono président conseil départemental te ɗum ɗon kuulal leydi men Sénégal ina haɗi ɗum ɓe kolliti wonde noon kanko Moussa Baldé omo jokki tigui liggodade walla liggorade ɗin ɗon fannuji ɗiɗi tawi hay mbubu ɗo jani e oɗo saaha mbo kalaten jayde libération nden ɗon ari koye goɗɗum ko alhaali Iba Thiam debbo baranoɗo e nder hono couvre-feu ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde noon ko ñawo wodi o saaha hande yabbi on ɗon pédal mo ganduɗa koy ko gam jokkude walla rewidade nden ɗon ñawore ɓe kolliti noon wonde omo ganduɗa ko agent de police biteɗo Lamine Diédhiou kam e biteɗo Diadia Tall ɓeɗo kala o saaha hande ɓe namdama tigui e nder on ɗon dossier ko yetti gon ɗon wargo walla mbiyen e nden ɗon mayde Iba Thiam kono kadi ɓesguji on ɗon suka debbo de ene wayno de o saaha hande ɓe mbaɗi ban mbiyen ɓe juɓɓini ko yetti ko e avocat ji ganduɗa ɗi koto banggue partie civile kamɓe kala kadi ɓe mbaɗama convoqué ko yetti e fannu o jayde an le soleil nden ɗon jayde ina wayno ko natal Sadio Mané no jiruɗa ɗi no bandiraɓe jiiri e ko yewti ko e oɗo subaka hande Sadio Mané suuti konguɗi jaajƴi no jayde wiiri kono kadi nde reftiɗi konguɗi dabɓi wonde de gummimi koɗo woɗɗi kanko Sadio Mané woni haalde ɗi konguɗi yidde wiide konguɗi makko ne tawe e hello sappo e goho sappo e ɗiɗi ha sappo e tati kono kadi ko jayde ko ene wayno ɓuuri hen jaggude konguɗi makko so wiide wonde Sadio Mané de caggal nde ɓe jewtude makko o woni ko harani ƴettude Ligue des Champions kono kadi e ƴettude ballon d'or africain hani e ƴettude championnat mbo Angleterre kono kadi ene heddinimo hono trophée continental woni coupe d'Afrique mo yiɗi ƴettande leydi men Sénégal goɗɗum ko tawete hen ko hoorejo Macky Sall caggal nde waɗi hoore muɗum nde jonci hoore muɗum fodde jonte ɗiɗi waɗama testé négatif oɗo covid 19 saabi noon o saaha hande de o mima e joncugol hoore makko mbo wonno jeyde stade uddata dama noon tigui nden ɗon jayde no wayno wi ko toon to Angleterre jour uji Afrique naaɓe kay tawi hande ko mantiniɓe to banggue pettugol e on ɗon championnat Mané woni Sadio Mané kam woni meilleur buteur no jayde windi ɗum noon koto banggue toon to ko ganduɗa ko woni hakkude makko e Riyad Mahrez ɓiɗɗo Algérie najo onne kañumne ne wayno heeɗani hen caggal saabu kañumne woni meilleur passeur manam tan ɓurɗo wawde rokkude balluji saabi noon jayde wi ko ɓeede Afrique naaɓe ɗiɗo o saaha hande ɓurɓe wadde gueɗe mantiniɗe e ko yetti ko e on ɗon championnat goɗɗum ko tawete hen ko Ligue des Champions Paris Saint-Germain Bayern Barcelone Real Madrid Juventus ɓe noon kala hande ma gandu janggo munen e ko yetti ko e oɗo tirage au sort kanɗo wadde hande toon to Nyon tawete koye Suisse goɗɗum ko tawete hen ene wayno ko Babacar Ndiaye horejo Teungueth FC kañum de holliti wonde oɗo saaha hande caggal nde championnat leydi meɗen dartina ɗum ɗon de ko goƴa mawka woni ko manam windi e yesso makko saabu suuti konguɗi jaajƴi ina tawe hello nayyi e nde jayde witende e stade quotidien non tigui Amadou stade udditamal wadde udditen ko e ɓoore wonde woni banggal gueɗe rendo Amadou gueɗe rendo noon hande ine ɓaɗodiri ko kalannoɗen hecci hanki ɗum ɗon noon oɗo debbo toon to diwan mo Tambacounda mataw tan o waɗa accusé ko adultère woni dañde gorko daña suka kono kanko ni o waɗi koko ɓuuri musde ko woni resede laabi ɗiɗi ɗum ɗon noon addi haalaluji e
koppareje ganda innitama hen Amadou ko tolni million ngaji capanɗe jeeɗiɗi million ganduɗa yete o ƴetti ɗum e joom galle makko o resodire goɗɗo gorko mo joom galle makko noon kanko mo ganduɗa adi reste mo toon to diwan mo France wuranno Amadou ɗum noon woni ko ganduɗa ko gueɗe ƴewtinteɗe saaha dañde gorko tawa hatta hen walla dañde debbo tawa hatta hen kono kadi ƴettude kadi koppareje ganduɗa ko koppare joom galle mum waɗa ɗum e gorko goɗɗo kadi Amadou ndaw kawisaji ndaw mette kadi aussi en tout cas parce que mette diwata neɗɗo gorko ummo wayno galle baba wayno aussi hay gendi baba woni leydi muɗum yaha waɗa e ladde seko accuma caggal ko dañi foof ene rendiri ene nelduma anon ala ko joɓata ɗum so wona ruttade en kalɗi ɗum no ñandena haali ruttade mo ganduɗa o ko on jaltinandagel kon sukaɓe walla kon ɓurda yiide walla kon ɓurda famodirde ala no mbatta sowona dogdude e muɗum kadi aussi ɗum noon foof yonani jomum rutto kadi resodira e muɗum ko mette laabi ɗiɗi voire laabi tati walla ha abada saabu kopreje makko goo debbo makko ɗiɗi tati gueɗel ɓurguel hamnade guel komo woni e dewgal kadi aussi o waɗi hono ngal ɗo gueɗal kantodirgal en tout cas ko hunde ganduɗa nde yooɗani kadi moƴƴani e fannuji kala ɗi guiwruɗa to banggue diine to banggue aada e to banggue fina tawa ko hunde ganduɗa nde ina muusi no fewi kono ñaagade bandiraɓe men rewɓe yoɓe tinno ɓe ganda worɓeɓe so jalti jaltani ko kamɓe so worɓeɓe kadi aussi keddima e galle ɗi keddani ko kamɓe so worɓeɓe kala ko mbawi wadde hande e nder windere nde e nder kala ko mbawi wadde to banggue golle e to banggue hono golle munen yoɓe gandu ko kamɓe ndemante ko kamɓe jabbante ko kamɓe gawante kadi ko kamɓe coñante saabu ko ɗum woni ko ummini worɓeɓe donc noon gorko dariɗo ene waɗa noon on wonko weeli yobde ko wona hono ɗeɗo gueɗe kantodirde vraiment ko suko debbo mo ganduɗa hande eɗen jopomo peɗeli ɗi ganduɗa ɗi ko peɗeli tigui kutoya no jopirɗem ni kadi en gas tawi yimɓe fof ko noon jopori saabu ne lirɗen oɗo article vraiment enen koyemen en goyi en goyni sub gorko o kono kadi en goyni dendagal gorko mo ganduɗa hande inana acci debbo galle muɗum kono kadi inana acci debbo hono suudu muɗum ene yeehi ne ƴeewi ko dañi ene ƴeewi kadi aussi ko wawi wurnude en daara gurdam mum janggo ko tolni capanɗe jeeɗiɗi million vraiment mi ala konngol gongol non tigi Amadou te aɗa andi hande wonko yimɓe ɓe belsinto seeɗa goppita ɗum tawa anda ko ɗum koko waɗi koko ganda ko importance capital e nder dewgal Amadou woni ko ganda woni certificat de mariage saabu hande debbo e gorko ine mbadda gorko wiya mi serima debbo nangga e hakkille mum seeri tawa kayit ne ina wonno ɗon te Amadou oɗon kayit en tant que signinaka hakkunde gasa e lawol dewgal ngal e guite lawol nan ɗon ha joni hay so tawi e banggal diine dewgal ngal iwi ɗon hande rewɓe hewɓe ko way noon ha heɓata ɗumen gorko wiya mi seeri yaha resodira e goɗɗo gorko arta kadi ubbita kadi kayitaji ganduɗa ina wonno e lawol wiya mi seerano debbam saabu min ciññinano lawol andi ko kayit ɗiɗon kayitaji yo yimɓe ɓe goppite hen hakkille no fewi saabu ɗon ko mbawɗa haalde ɗon foof a dañata gonga tawde so wima seerima hay so tawi mbimami seedeji ne woodi ma jaahe signine ha ɗiɗon kayitaji gasa yo yimɓe ɓe goppite hen hakkillaji mumen no fewi so tawi certificat de mariage ine rendini debbo e gorko ɗum ɗon ne adda caɗele kewɗe yaadi signinoya ala ko metti hen kono hewɓe dogata ko o nawi gorko mo ko tribunal saabu ko ɗum ɗon dogete hen eko way noon kono ko wawi wonde foof so neɗɗo resama séri walla dañi haala yo waru seese ha ko gasanno gasa walla neɗɗo wasa nadde e wiide ne resodira e goɗɗo tawa dewgal nan ɗon ha joni Amadou ɗum ɗon koko ganduɗa ina hulɓini ina muusi Amadou ɓeydoy hen seeɗa tan hay men yewtude dawlgol ngal guilende acte 3 décentralisé naati nder leydi Sénégal hono ɗeɗo caɗele garti hen banggue kayit dewgal e banggue kayit certificat de décès yimɓe ɓe mbiyatno wonde ko ganduɗa ko ɗum ɗo ko fina tawa hay goto anda ɗum neɗɗo maya namde kayit neɗɗo wuura namde kayit kono kadi neɗɗo reskadi aussi wiye ko ma yaha kono noon wona tan woni importance o woni koto ɓaade woni hoolare ala hoolare eggi mo kolɗa fof bonno hoolare nde certificat de mariage ko ɗon nafata kadi wonko nafata goɗɗum ko yimɓe ganduɗa hande sa woni liggotode e laamu wonto gartale sako namdeɗa kayitaji dewgal ma ɓaade woni aɗa resi kayitaji sukaɓe maɗa so gari ko hen tugnoto janggo e jaam so tawi a yiyaka ɗo tawi ene gonɗina wonde an aɗa jogui debbo kono kadi en jogui nafoore hewde mawde nde ganduɗa nde yimɓe paama noon ko wase famde en mbiɗɗamini kono so pamnama tan won anduɓe vraiment ko hunde wonde certificat de décès woni neɗɗo maya ha para namde kayit ɗonne aussi ko wargoɗi no mbayi hewde ni neɗɗo wawi waɗa e nder jamma nayi bamol ubbe tawi sambatinani dembatinani donc noon neɗɗo wawa ubbede gaga anda ko holto jeeya holko warimo holto ummi ko ɗon woni ko kayiɗo ko nafata ɗum woni ko yimɓe paamani ko wonno ko parenthèse manam ko hakkude
hakkunde laañi kono noon ko siftinde bandiraɓe ko ɓe jejjitani ko hunde gandande kala kayit hande mo laamu addi acte 3 de la décentralisation ɗum ɗon woni ko ɗum nafata ko noon tigui Amadou te ɗum ɗo namdi ko émission spécial mo ganduɗa ko hen tan haalete saabu koko ganduɗa ine waɗi importance mo ganduɗa en ganda ni ɗo haɗata Amadou gareten koye jeewo noon mataw ne woodi ko ganduɗa ina hesɗi hen tigi no mbiɗani ko noon jeewo saison 2 ɗum ɗon noon ma bandiraɓe ji image mo ganduɗa ene waɗa défilé hollirde wonde hono on ɗon série hono saison 2 mo ganduɗa ko jeewo ma jokku tigui ha épisode aji capanɗe jeegom hani temedere woni 60 à 100 épisode ɗum ɗon noon ko saabu yidde leñol ngol woni ko piindi abbi ɗum saabi noon on ɗon série moɓe jiiɗi mo ganduɗa ko série jeewo e gardogol Yero Sow saabi noon ha kay omo ganduɗa ko monsieur honorable Daouda Moussa Dia kañum tigui yewtide acteur ɓe kolliti wonde maɓe jokku ɗum ha kay yetto 60 à 100 épisode mo ganduɗa ko manam wonata ko continue ene jokka ha juuta ɗum saabi noon foof tan ko gam abbade e yidde kono kadi e weltanade leñol ngol ɗum saabi noon maɓe juɓɓin ko wiyete ko hono casting wonata ko tigui ko alet paɗo woni dimanche ɗum ɗon noon dendagal bandiraɓe foof ene nodda hen gonɗo ɗo e Sénégal gonɗo to Mauritanie Gambie Guinée ɗiɗi toon to Fouta ha Saloum Ziguinchor ha toon to Walo ɓeɗon foof kala jiɗɗo arde hawra hen ina bisma ñande alet woni dimanche mo mbiɗen no ɗo e Dakar to Legal Guédiawaye to nokku ni wiye résidence Mbissane Diouf hedde rond point hôpital Dalal Jamma ko e nder Guédiawaye kala jiɗɗo noon ko hebde hen ko ɓuuri labde en tout cas ina yiiɗi famde walla ɓurɗo ɗo famde ne wawi jokkodirde ɗi numéro uji numéro Yero Sow ko 77 054 64 83 walla Samba Diop ko 77 518 82 08 foof tan noon Aissata no mbiɗen ni ko piinde nan liggo jamma e ñalawma gam yidde gollodirde wallodirde e leñol ngol saabu eɗen gandi ko série hande mo ganduɗa ɓe ne batten hakkillaji mumen ene jiito hen koye munen kadi saabi kanko honorable Daouda Moussa Diama kalɗen o waɗi hen kalis waɗi hen doole waɗi hen pelital muɗum foof noon ko gam ne wayno weltinde leñol ngol saabu famde wonde leñol yarata daroto ko koyɗe muɗum ɗiɗi wawa darrade gotal e pi ɓamtoro ɗum saabi noon hande kala fannu piindi inano ummi e balal mo ganduɗa ko Daouda Moussa Dia don tigui Amadou ɓeyditumi seeɗa tan saabu gadduɗa ko koye waɗi fayida woni koppareje ganduɗa kanko honorable omoni waɗa ɗum hen gam tan yidde leñol makko e leñol makko yaara yesso kono kadi leñol makko anda ina dari te kala ko woɗɓe mbatta leñol amen ina wawi ɗum walla ne wawi ko wirti ɗum ɗum ɗon noon Amadou ko dartade kadi e banggal sponsor uji ɗi kamɓene yooɓe notito saabu hande ina heewi galleji ganduɗa Amadou hande ko mbimi yen jogui ɗum hande ko halpular en goni hen ko fulfulde goni hen ɓeɗon hande yo ballit nangodira nangana koyngal e ko wayni hande sen dokki yeru ko wayno Akile entreprise uji baɗi noon e goɗɗi ganda nanɗo e nder leydi meɗen hande ine mbawi nangande koyngal walla ittude koppareje mumen mbaɗa ɗum e ko wayni ballita artiste uji ballita liggotoɗo balla galle mo ganda ko kañum woni galle liggorɗe nde Amadou surtout neɗɗo jiɗɗo liggade ne weeli wallude ɗum ɗon woni ko haala pulaar mbiyata jiɗɗo liggade noon mbi sikki diwata e oɗo investissement baɗaɗo e noddude ɓeeɗo artiste ɓe ganduɗa en jii hewɓe hande koko gonno e goɗɗum kono noddama gaari jaaɓi kadi notade wadde firti ko golle tigui woni ko joom galle noon tigui Amadou wadde en garatane weltinde won hen ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe saabu en gaynata jarnude mon en mbawa yobde mon ɗum ɗon Amadou ko adorate tan e biyeteɗo Kadia Harouna Sow on noon ko debbo mo beelinaɓe ne woni toon to Kansas City mo ganduɗa woni Hadja Houlay Sile Bocar kanko noon kadi ko debbo mo beelinaɓe fo calminama juurama Oumar Dongo gorko mo kaskas kanko ne o salminama no fewi ko yeɓoɓe saaha foof ina mbaɗa commenté e Coumba Sy yaya men kanko ne woni ko toon to diwan mo États-Unis e omo ganduɗa kanko woni kaw Mamadou Sy on ko kawam woni ko ɗo ganduɗa woni ɗo Mauritanie ɗo nenam ko ɗon woni Amadou il faut noon min ballite ha yimmiraɓe amen ɓe garta saabu muusi e banggal amen dal calminiɓe no fewi toon to diwan mo 6e to Nouakchott e Abdoulaye Jim ɗo diwan mo France Amadou tigui ko hayimi ko calminɗa ko hande tan ɓuuren ko hewde ko sisiɓe donc mi faami deke an ko kamɓe mbawma ka ko hulɗo pour dokkuɗaɓe ɗum kamɓe sisiɓe il faut mi wallitaɓe seeɗa
wona ɗum enen en calminat tan musidɓe meɗen ɓe ganduɗa ko wattoɓe hakkillaji no fewi e ko mbatten ko Demba Diaw ko musidɗo men no fewi toon to dowlaji dentuɗe o woni e cuddiɗo makko kadi mo riso ko baɗam ene wiye Mariam Kane kanko wiyetami kaw hunare joni noon ko mi anda ko baɗam mi anda ko baɗum hunare foof en tout cas en calminiɓe no fewi kono kadi Kadiasi ko debbo mo cali toon to dowlaji dentuɗi e joom galle muɗum ene ɗo e Dakar ne wiye El Hadj Sy kamɓene kala en calminiɓe no fewi Mariam Sam ko toon to Medina Gounass Aliou Kaw ko to Rindiaw Beeli Modi ko nder leydi Mauritanie dendagal Rindiaw naaɓe kala ɗon kadi aussi ko wuuro men en calminiɓe kala e mbaɗi kuuɓal noon tigui ko ɗo min kaɗata kono heddiɓe ne so Allah jaaɓima en gartu hen ɗum wonno komin gaddannomo ruɓindu jayndeli moɗon banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussane Ndeye Fatouma Sali heɗano ene banggal caméra o Allah jarama on jarama